Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jam Hira mon garti hande oɗo ñalawma aljuma hawri ko 7 lewru novembre hitande ujunnaje 2025 habruji mon e ɗemgal Pulaar toɓɓe men ɓurɗo mawnude ko toon to Washington guidoɗen ko hesɗi kadi e laamu makko kanko Donald Trump en wayno on département makko justice woni koye fewnitade noddude hono kanko mennoɗo ardade CIA hono kanko John Brennan gardiɗo FBI hono Kash Patel ko yimɓe sekanoɓe toon to FBI walla syndicat FBI kalmisade contre makko habruji men international ma naw en toon to Sénégal ɗum noon ko siftinde tan ko janggo ñalawma woni kanko Ousmane Sonko wino wonde koɓe mbaɗa boto mongo wiyete terror meeting ɗum noon ma en ƴeewa kadi haalden seeɗa ha hande toon to Sénégal ene wayno ko kanko Lat Diop kanko kadi Pape Malick Ndour ɓe goppama ko noon kamɓe fof juuɗe mabɓe walla koyeɗe mabɓe koko mbaɗa cak bracelet électronique habruji men international maɗa en toon to Mali ɗum noon ko kamɓe France ministére affaire mabɓe étrangére yamiri walla ñaguima kala yimɓe wonɓe toon taw ko français wonɓe toon to Mali yo jaltu leydi ndi ko yacci ɗum noon sibabude joni blocus mo kamɓe jihadi en koɓe mbaɗi pour hadde essence nadde toon to Mali ko ɗum woni titre joni ɓuuri mawnude oɗo journal ma en gartu joni jañoɗen e dessewiji muɗum. Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International. wonande jogiiɓe publicité jokkondir eya radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diobo El Hadji Ngori momi hetto radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare Jam Hira mon habruji men local d'abord to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko toon to Indiana yimmiraɗo goto jogui ɓiɓɓe nayo ene wayno fellama toon to goto e guure Indiana ɗum noon o fella kadi ko taw kanko hoore makko wonde yimɓe yo liggotomo ɓe gone oto mabɓe ɓe jeehi nokkuji galle moɓe cikkanno ko on galle ɓe poti lawƴude finalement ene wayno ko neɗɗo goto yalti fellimo kanko yimmiraɗo e tumnade ko police haali e ɗum noon kadi e fawade kadi kanko gorko makko ko haali wi wonde ko pellugol ngol ɓe pellinum tan ko sibabu leña mako ko wawi wonde fof oɗo sa joni mon enquêté kanko noon business mabɓe ko wonno ko yaade lawƴude galleji e ɗum noon wayno ko kanko oɗo debbo ko erreur o waɗi o naati e oɗo galle mo sikkanno ko galle mo foti lawƴude finalement haw fella hen ɗum noon o maayi ɗon ɗo fella ɗo hen tumnaɗa hande e police koko rapporti. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande habruji men États-Unis ko toon to Washington kadi e tumnade kadi ko yalti toon to télévision news MSNBC news ɗum noon ko kanko journaliste biyeteɗo Nicole Wallace e wayno wawino fottude hande yimɓe ɗiɗo liggotonoɓe FBI hen goto ko biyeteɗo Andrew Weissman kañum hoore ko neɗɗo prosecuteur gandaɗo toon département justice e kanko biyeteɗo Michael Fenberg ɓeɗo ɗi fof kañum meeɗi wonde kañum hoore directeur adjoint taw ko kañum wonno en charge ɗum noon ko toon to FBI ɓe ɗum noon enen ko kamɓe ɓe gari haalde ko oɗo ñalawma hande hono kamɓe syndicat mabɓe kamɓe FBI en porti plainte walla ɓe gullitima hono gardiɗo FBI oɗo sa joni hono kanko Kash Patel gueɗe ɗe waɗata ɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa en wona e netade ko gueɗe kadi wona professionnel e ɗum noon kadi ɗum to ari ko caggal yontere ɓennude kanko hoorema kanko Kash Patel o sekino yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa kañumen koyemumen takkano mbiya wonde ko ligguinoma e enquête mo kanko parɗo e kanko Donald Trump ko fati woteji hitande ujunnaje 20 donc kanko Kash Patel nde o seki ɓeɗon nde ne wayno ko janggo mum hono biyeteɗo Jean Pirro ɗum noon ko neɗɗo mo ganduɗa kanko Donald Trump omo suuɓi ɗum yo won oɗo sa joni procureur toon to yes district toon to Washington nde artiɓe e place uji ɗum noon fof ko caggal kadi nde gulali kewi hen kono noon Kash Patel janggo muɗum e wayno kadi o seki ɓeɗon ɓe sognoɓe en haysindo ko juge artiri ɗum ɗum noon ko ɗum waɗi kamɓe ɓeɗo ɗiɗo arɓe toon to MSNBC news ɓe mbi wonde ko gardi ko Kash Patel oɗo sa joni ko waɗata ko gueɗe ɗe ganduɗa meeɗani yeeti kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa en kollude tan ko kamɓe
o jeeya koye équipe walla koye goomu ganduɗa kam Donald Trump arɓe yobtade walla arɓe wadde gueɗe foof ɗe ganduɗa ɗe gona lawol e wiide makko kadi o wi ko kala neɗɗo FBI dokkaɗo liggey yo enquête wona kañum suuɓi o yowatno oɗon liggey ene wayno koko waɗa hen ɗum noon jomumen fotani arde caggal muɗum wiye wonde ko sibabum liggima e kamoro ka o ene seeke donc ɗum woni koɓe kaali ko wawi wonde fof ene wayni ko kamɓe ɓeɗo ɗiɗi kadi ɓe mbi wonde ko hono kanko Kash Patel kadi ɗum ɗo fof ari ko taw kadi ɓeɗon ɓe seeki ɓe fof yitama kadi won avion ngaji kanko hutorto ko avion ngaji FBI omo hutoro ɗum taw wona mission ngaji FBI ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ko bonande ko liggey makko wona wonde professionnel ko wawi wonde fof eɓe continue oɗo sa joni kaɓe siftintan tan ko ɓeɗo ɗiɗi hono kanko Weissman e kanko kadi Feinberg ene wayno ɓeɗo ɗiɗi fof ko yimɓe déjà sekaɓe toon to FBI caggal nde kanko Donald Trump o ƴefti laamu ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Kash Patel mo holli kadi kanko hoore makko contugol mawgol à chaque fois kadi nde fotte toon yeehi toon to congrès surtout somo haalde démocrate donc ene wayno ko kanko Kash Patel e jikku mo hollata oɗo sa joni ko kala mo welaka mo ala ko wawi makko par ce que ko Donald Trump waɗi ɗum ɗon ha hande habaruji gumiɗi toon to Washington ene wani ko kamɓe département justice mo laamu Trump e wani ɓe goni koye fewnitade oɗo saha joni hono noddude menɗoɗo ardade CIA hono kanko biyeteɗo John Brennan ɗum noon e tunnade hande koɓe kaali ɗum no fof ko sibabude kanko gaddunoɗo CIA oɗon saha ene wayno ko rôle mo jouno hen ko surtout ko enquête mo kanko Donald Trump o enquêteno guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi ɗum noon ko caggal premier makko manda ɗum wonno oɗon saha kanko hoore makko wiyama waɗa empêché ko wawi wonde fof ene wayno ko andaka taw holko ɓe pawata John Brennan kono ene wayno ko tugnade hande habaruji jaltude toon ɓe mbi wonde ko kanko John Brennan won habaruji ɗi o addi toon wona habaruji gonga ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde hesere yaltude hande kadi hollude wonde ko kanko Donald Trump yimɓe ɓe o haalno e nder discours aji makko fof ko alay sago gankite ko ɓen département justice rewi oɗo saha joni ɗum noon firti e tugnade hande e jeydenkoɓe tugnade hande kadi yimɓe ɓe ganduɗa oɗo saha joni ko ɓuuri hewde hen démocrate ko kalata mbi wonde ko kanko Donald Trump laamu makko ko laamu rétribution ɗum noon ko kala mo ganduɗa mo yiɗa ko ono yamirta département justice yo enquête yo walla yo rewe muɗum donc département justice wona gonɗo indépendant no wano adani ni ɗum noon guila département justice e FBI tawde woni ko less muɗum ɓeɗo fof ko pelle oɗo saha joni hankkadi natti jogade hat tan wadde liggeyaji mumen taw ndewani kanko Donald Trump ko wi woni yaltande hono kanko John Brennan mennoɗo ardade CIA ɗum wayno kamɓe département justice ɓe goni koye fawde muɗum bonandeji wiide wonde ko enquête aji ɗi kañum hoore mum jeeno yantuno e yimɓe ɓe ganduɗa enquêtanno ɗum pour ko fate kanko Donald Trump ko takkono hakkude makko pour rusine walla mo e woteji hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom ene wayno ɓe jiiɗi ko noddudemo kanko John Brennan toon to justice nemi noddiri James Comey nemi noddiri kadi Letitia James ko fate Letitia James tugnade kadi ko yalti toon to Virginia avocat ji makko ko mbaɗi kadi hande ɓe continue na ɗaɓɓude hono ñaawo kalfinare ko fati affaire makko kanko Letitia James ɗum noon ande kamɓe département justice ɓe mbi wonde won fenande nde waɗi e kayitaji ɗi waɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗum noon ko fati en nde sototo galle toon to Norfolk ɗum noon ko toon to Virginia ɗum noon fof noon e kanko Letitia James ko haali ɗum ɗo fof ko sibabude Donald Trump gueɗe ɗi kewɗe ɗe haalano ɗiɗo duuɓi jeegom ɓennuɗi sibabude kanko Letitia James o enquêti Donald Trump ko fati business aji muɗum ɗum noon fof ene wayno ko e tugnade avocat ji makko ko kaali en gaddi hen kadi gueɗe kewɗe bindaɗe gueɗe kewɗe ɗe ne waɗi kene wona 150 page taw ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump omo windi ɗum e poste uji makko ɓennuɗi walla gueɗe ɗe ganduɗa yimɓe département gardiɗo département justice hono Pam Bondi kañum woni horum ne haali hen ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe kaalini ɓe mbiya ɓe mbaɗa so tawi tan ɓe keeɓi laamu ko wawi wonde foof ene wayno ko kamɓe avocat ji mabɓe mbi wonde so tawi kanko juge o yamirani o werlaki ko complainte mo ganduɗa ɓe mbaɗe makko kanko ɗo Letitia James ɗum noon ne wayno ko kanko juge omo foti yamirde wonde ko kamɓe avocat ji Trump yoɓe gaddu kala ganduɗa évidence ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe takki muɗe pour ha fo yimɓe fof jiiya ganda wonde ko non seulement wonde ko kanko Letitia James ko Donald Trump tan rewa makko pour wattade mais kadi ne wayno ko woni yimɓe hewɓe ganduɗa hen ɗeɗo gueɗe taw ko gueɗe ɗe ganduɗa sohlani yaade tribunal mbaɗi ɗum ɗon taw kadi ɓeɗon yimɓe ko yimɓe ganduɗa kanko sehila makko kanko Donald Trump ko wawi hen foof ene wayno ko
handi kanko Laetitia Jamso wi kadi no wayni ko avocat ƴeftade yo enquête mo no ƴeftira ni kadi wona hunde rewde lawol mabɓe ko ardiɗo département justice o woni wattude ministére de la justice ko kutorgal ngal mbawi heɓirde yimɓe kala ɓe mbiyata jiiɗaɓe walla ɓe jiiɗa ɗumen. Khabru men hande toon to Washington en wayni ko oɗo ñalawma woni ñalawma capantati jeeta ɓiijo ñalawma wonde ko kamɓe fédéral gouvernement ɓe guddi baafe mabɓe non ko tesira hande aéroport uji mawɗi gonɗiɗa e Amérique ko famɓe fof ken wona temedde jeeɗiɗi avion kaɗama diwde ɗum noon ko sibabude kamɓe FAA ɗum noon ko goomu toppitude ko fate kisal weeyo wi wonde ko ɓe ngala liggotoɓe ɗum renoɓe avion ngaji no juuroto walla no diwirta ɓe ngala kadi yimɓe liggotoɓe yonɓe potɓe wonde e aéroport uji pour ko fate ƴewde loskude yimɓe natoɓe walla yaltoɓe e aéroport uji ɗum noon fof ko sibabude shutdown par ce que yimɓe hewɓe wonnoɓe ɓe yamiraɓe yo ngar liggoɓe henne ene wayni ko gila shutdown no fuɗɗi joɓaka ɗum noon ko hunde nde wawa continue ko wawi wonde fof kamɓe républicain ji caggal kadi woteji ɓennuɗi hen ɓe continue haalde oɗo sa joni ɓe mbi wonde ko yimɓe hewɓe ko waɗi démocrate en gagni nokkuji kewɗi e surtout hen kadi ko rewɓe ko ɓuuri hen hewde hen kadi ñaññiri mumen wonande kuccinan wallude démocrate en ɗum fof shutdown ono jeeya hen ɗum noon kadi ne wayni ko kamɓe démocrate en ene ɗamina kadi hannde ñalawma maɓe mbawa kadi salade proposition gaddete toon to Sénat pour wiide wonde ko en ɓe kawru pour ɓe mbawa wallude gouvernement continde dañde kalis ha ñande 22 novembre e ko jiiɗa ko ɗum noon ko yalti sénateur uji au moins ɗiɗi kaali mbi wonde kene jogui proposition ko kamɓe sénateur uji ɗi walla kamɓe sarɗiyankoɓe États-Unis ɓe fof oɗo sa joni wonɓe saliɓe ɓe gartani jobdeji kalisaji keɓar ɗi tawde kañumen continue yoɓede ɗiɗon kalisaji bloqué kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa surtout en fawiɓe ko balle laamu ko fati ñamde balle laamu ko fati kañumen koyemen yoɓede tawde en continue liggade ɓen dokke kalis ɗum noon kalɗon haalidi alɗum ko kanko biyeteɗo sénateur jeeya toon to Louisiana républicain biyeteɗo John Kennedy caggal mum hono kanko Lindsey Graham sénateur jeeyaɗo toon to Caroline du Sud e woni ko kamɓe kaali kaɗo haala wiide wonde ko kamɓe sarɗiyankoɓe wonɓe États-Unis fof ɗum noon jobdele mumen yo kuppe pour wonde yimɓe ɓe ganduɗa en yiɗɓe wallede ko fate ñamde taw ko gouvernement fédéral walla no ɗumen o ɗiɗon kalisaji patire toon ɗiɗon kalisaji kadi jobdi ɓeɗo sarɗiyankoɓe wiide mabɓe kadi ko alay saago yimɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe e aéroport uji e liggotoɓe kadi e service aji ɓe mbiyata ko service aji essentiel ɗum noon ko guila e sécurité ha e ko way noon mbawa rokkede ɗiɗon kalisaji ɗum noon ko hunde nde meeɗani waɗede kono noon en wayni koɓe mbi wonde ko ancien président Barack Obama e nder laamu muɗum premier mandat mum dañino ɗiɗon kawuji donc ɗum ɗo ko hunde nde ɓe goni e ƴewde oɗo sadio ko siftindon tan ko kamɓe républicain ji kadi en wayni proposition mo kamɓe démocrate en gadduno toon to Sénat ko fate en gueɗe ɗe ganduɗa ne wawi walludeɓe kam fof kawra pour beele dañande gouvernement fédéral kalis ko noon taw kamɓe républicain ji eɓe jaɓa woppude kala ko woni fate assurance médical continue wodde kono en wayni ko kamɓe républicain ji ɓe callima ɗum kadi hande donc gouvernement o ma continue uddude baafe mum siftindon tan ko hande woni ñalawma 37 ɓiijo ko gouvernement uddideme muɗum habaruji men États-Unis cakkitorɗen ha hande ko toon to NBC News ko haali ko fate immigration tumnade kadi koɓe kaali mbi wonde ko administration Donald Trump noon ko fate homeland mabɓe sécurité ko fate immigration en goni ko ƴewde wadde magasin ngaji kewɗi magasin ngaji ICT en ko magasin ngaji hono ɗi compagnie ko wayno Amazon jogino ɗiɗon taw ko ɗiɗon magasin ngaji mbaɗanno ko marchandise aji walla ko way noon ɓe mbatta ɗum no nokkuji ɗo ɓe mbawi moftude yimɓe ɓe nangat ɓe ɗum noon tumnade hande ko kamɓe administration Donald Trump ko haali mbi wonde ko soɓe dañi ɗiɗon nokkuji surtout henne ɓe mbawi sodde nokkuji magasin ngaji kewɗi mbaɗi noon magasin ngaji kewɗi mbaɗi noon ɗum noon kadi surtout so tawi kadi ɗiɗon magasin ngaji goni ko nokkuji ne ɓaddiɗi banggue worgo leydi ndi ɗum noon nokkuji kadi ɓaddiɗi ko wayno aéroport uji walla ko way noon taw yimɓe ɓe nangata ɓen kañumen koye men koko déporté ɗum ɗon ma ussanɓe fereje ko ɗum ɗon kadi ma ɓeydanɓe doole kamɓe laamu e continde nanngude yimɓe walla continde moftude yimɓe ɓe mbiyata wonde ko yimɓe ɓe ganduɗa en ko criminel tumnade hande habaruji gomri toon hono kanko Donald Trump administration makko ne wayni ko wi oɗo sa joni hono département homeland sécurité e kamɓe kadi toppiriɓe ko fate justice leydi ndi yo ƴeew gueɗe ɗe mbawi wadde fof pour ɓe daña
ɗiɗon magasin ngaji taw kadi ne mbawi ɓurde jaaji ɗum ene wawi ɓurde nokkuji mi anda kamɓe AS ɓe jogiiɗi pour wawde wadde hen yimɓe siftinɗon tan kono waɗi nokkuji goɗɗi ɗo États-Unis surtout yen nokkuji ɗi ganduɗa taw won état ji républicain ji kamɓe immigration eɓe mbadde mumen nanodiral ɗum noon contrat ji yoɓe ɓeɗon moftu kala yimɓe ɓe nangata ɗum noon jeeya hen hono toon to Ohio hono Butler County shérif nokku muɗum ne wayno ko nokku o ene kamɓe immigration ɓe mbadde ɓeɗon kala yimɓe immigré ji ɓe nangi kamɓe immigration ene wayno ko ɓeɗon so tawi mofti ɗumen ñande fof ne woni ene jooɓe au moins ken won ujunnaji 3 par neɗɗo ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe laamu ngu ɓe jiiɗi ustude ɗum so tawi ɓe mbawi dañde nokkuji mabɓe ɗi ɓe jeeyi taw ko nokkuji mawɗi e mofta hen yimɓe ɓe nangata ɓe ɗum noon kadi ko hunde hulande kadi hawnaki ma ɓeydu kadi hono kanko Donald Trump gueɗe ɗe o haalata ɗa ene wiide wonde ko yimɓe ɓe waɗi immigration pour yo nanngu yimɓe ɓe oɗo saaha joni mbaɗani liggeyaji men no yiɗirno ni ɗum noon eko wayno ko yaltuno ko sakiti ko en hono kanko gardinoɗo ko toon to frontiére uji hono mbiyata Zal Borders hono kanko Tom Homan jaltugol makko walla yaltinede mo laamu nde walla kanko hoore makko décision mo yifti pour yaade retraite caggal duuɓi 34 ko liggoto e laamu surtout ko fati frontiére uji ɗum ɗo fof ene wayno kadi remuruji ko jaltunoɗe wonde ko kanko Donald Trump ene wayno weltaki gomu kanko Tom Holman mo ɓe gardi e wiide makko kanko Donald Trump ene wayno ko liggey mabɓe ko lelɗo donc hawnaki so tawi kamɓe immigration ɓe coodi ɗiɗo nokkuji ɓe mbiyata ko warehouse ɗum noon ko magasin ngaji mawɗi hawnaki ɗum ɗo kadi ma walluɓe continde nanngude yimɓe hewɓe kadi yimɓe ɓe nangata ɓe tawde ɗiɗon magasin ngaji soɓe dañi gonata ko sara aéroport uji hawnaki soɓe nangi ɗumen tan ɓe mbawi nawtude ɗumen leyɗele ɗe jeeya walla leyɗele kamɓe ɗeɓe cuuɓi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji men international guiɗɗen ko toon to Sénégal ko siftinɗon tan ko janggo asete jeetati lewru novembre hitan ujunnaje 25 ko nden woni hono kanko Ousmane Sonko premier ministre mo Sénégal nde o rokki wonde ko kamɓe Sénégal naaɓe maɓe jii botu angu waɗata toon botu ngu kadi ko yimɓe Pastef en botu ngu kadi ɓe mbiyat ɗum ko tara meeting ɗum noon ko botu mo ganduɗa hono muɗum noon botu ngu foti wadde ko toon place mo mbiyata Léopold Sédar Senghor kono noon ko ɗaminaka o andaka d'abord holko woni sababu ngu ɗon botu ko ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe yimɓe Pastef ɓe caktani kono noon wayno koni tuuma tan hawnaki nguɗon botu kadi si babude botu walla yimɓe hewɓe rendoɓe saraji muɗum surtout en rendoɓe pour kanko lundademo kanko Ousmane Sonko hawnaki ɗum ɗon kadi ne huula hoto wadde fitinaji donc hande toon to Sénégal e tuminade kadi ko winda toon Sénégal hono kanko Lat Diop ɗum noon gardinoɗo société biyeteɗo Lonase o accitama e subaka aljuma hande ɗum noon accitede makko kadi o accita ko kanko hoore makko eɓe mbaɗe makko jawo électronique pour ƴewde kala ɗo wawi yaade ɗum ɗo fof noon ene ari ko caggal nde kamɓe cour suprême toon to Sénégal ɓe mbawi kamɓe ne salade hono kamɓe parquet général nde ɓe darino kamɓe koye maɓɓe habde yamirore pour accudemo rokkudemo liberté provisoire taw oɗon saha o waɗata ko jawo électronique kamɓe par koɓe lundinoɓe woni ganduɗa yamirode nde ganduɗa kanko juge d'instruction pôle judiciaire financier mo wonno pour wiide wonde ko kanko Lat Diop mo woppe kono woppete o waddete ko bracelet ɗum noon e wayno ko parquet ko selno ɗum kono kamɓe mo Sénégal en wayno koɓe kamɓe koye maɓɓe ɓe calima oɗo parquet général ko yidde mum nde en wayno ko kanko Lat Diop ko wawi woni fof en wayno woppama hannde aljuma 7 lewru novembre ha hannde toon to Sénégal e tumnade kadi habaruji bindinaɗe hannde toon to Sénégal hono kanko Pape Malick Ndour ɗum noon ko kanko woni coordinateur programme uji domaine agricole communautaire PODAC ko o accitama kadi kanko hoore makko yeehi galle makko ɗum noon hay sindu yaadi galle makko nde continue ha hannde ɓornade oɗo bracelet électronique donc ko tumnade hannde habaruji gummiɗi toon hono kanko mawɗo collège des juges d'instruction pôle judiciaire wi wonde ko alay saago arta toon kadi toon to suudu enquête aji to altine garowo o 10 lewru novembre ɗum noon kadi pour ɓe wiide wonde ko pour jabade ko fate en ittude oɗo bracelet électronique walla ala ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Pape Malick Ndour taka oɗo saha joni ko liggodire yimɓe waɗoɓe bone et surtout yenne ƴeftude ɗiɗon kalisaji walla ngal ɗo dañal taw ko dañal ngal rewan lawol walla laɓɓiɗin ɗum procureur namdino ko kanko hoore makko yo waɗe mandat dépôt andaka oɗo saha joni hono kamɓe parquet financier eɓe joggori lundade yamirore makko kanko juge Diarra caggal nde o rokki hono Pape Malick Ndour liberté provisoire taw ni continue ɓornade jawo électronique kanko Pape Malick Ndour noon e wayno nangano ko nangisno kadi ko alhamisa hanki ɗum noon nangano ko toon to nokku makko ɗum noon nangi ko dik noon ko
direction investigation criminal sibabu ndigede part de podak ko won fof kanko yeso nyaawo kanko Pap Malindour o wi wonde ko salima ko taka ko fof dum non ko sibabu dum non hono kanko procureur en wani ko dum wadi sababu hono kanko magistrat instructeur o wi wonde ko ala sago dum non sibabu dum non tawti ko ala hen ko laabi be mbaday makko jaw électronique ko ay won fof mo foti artu ton nyande altini sapul novembre tan ujunaji no gasji Khabruj men international hande tonto Turkey tunade kadi ko winda tonto Radio France International hono kambe justice mo leydi Turkey dum non nyande aljuma hande jeedi lewru novembre be mbawi wadde yamirode mi wiide wonde ko do sajo be mbadi mandaji pour nangude capande tate e jeedido neddo taw ko yimbe hobe wonde ton taw ko hobe politique wala militaire uji Israel nabe dum non kadi en jaabe do ni hon kanko premier ministre mo Israel Benjamin Netanyahu tunade hande bata yamirode mabbe de kambe justice mo Turkey en bi wonde ko en wayni ko beedo fof ko yimbe wadbe genocide dum non ko subaade warde leñol sibabunde couleur mum sibabunde demgal mum sibabunde pinal mudum dum won genocide dum non kadi en bi wonde ko kadi be mbadi ko crime bonandi contre inama ade donc way on fo en wayni ko kanko président Recep Tayyip Erdogan dum do kadi ko hunde walno gilande har nde fuddinde hitan gile octobre hitan ujunaji no gastet kono siftinon tan kadi no criminal international kany horum wadi no dedo nyaawoje wonande kanko Benjamin Netanyahu e ministre ji makko didi on kanko Benjamin Netanyahu en wayno won leydel de wayaade odo sa joni sibabunde dedo nyaawoje États-Unis non ko hunde ni ganda rigid ko sali dum don du ko ay wonde foyno wayno dum kadi ko uure mawde jogo wonde hakkunde kambe États-Unis e kambe Turkey sift ene jaa yimbe be ganda en be jofi kambe Turkey hono kanko premier ministre Benjamin Netanyahu e kanko ministre de la défense on bieta Israel Katz e kadi depuis ko fate sécurité nationale bieta Itamar Ben Gavir dum non ko neddo ganda en tiskita kanyum buri wawde wadde bonandeji contre surtout palestiniens en jaa en kadi hono chef d'état major Israel bieta Eyal Zamir e kadi gardido marine David Sar Salma bedo fof ko yimbe nganda en wonbe odo ndedo nyaawor fu wonde mandam mun dare Khabruj men international hande tonto Mali sibabunte kambe wad boniyankobe dum non jeeji suji kontinda hande uddide laabi fofa pour hadde kala ko yete essence nadde nokkuji kewdi nganda carburant ton umrono e wayno odo sa jonon kambe ministre des affaires étrangères mo France ha nyaagi mi yimbe mu wonbe tonto Mali fof yo mbaw yaltude ko yaaci en nan leydi Mali wiide kongol gumingol ton kambe ministère des affaires étrangères mo leydi France o wi wonde ko yimbe mabbe sen gummo ton to Mali yo ndeno ko hutorade laabi taw ko otoji ndewata dum do foko sibabu ndo do sa joni e teskuyaji mbadi wonde ko capital Bamako e gure kewde gonde region ngaji ton to Mali o do sa joni nen kontindi danji chadele sibabu hay goto wawa circulation wawa yaade sababu nde jeeti suñen continue wadde ko mbiyata blocus mudum sifti dan tan hono kambe France en wayno ko be medani jabde kambe no wadde ndedo yamirore wonande yimbe mabbe wonbe tonto Mali tona hande ko be kisi be mbiken wona ujunaji nayi temetasi neddo tako français nano tonto Mali dum non wayno ko hande be continue wiide wonde ko e odo nyalawma hande jeedi lewru novembre hitan ujunaji no gasse e joyi kala français gondo tonto Mali yo hen yaltude indi donc sibabu nde odo sajo be ko la ko odo sajo ni ko gouvernement mo leydi Mali o ene way wallude leydi ni ha hissa sibabu nde blocus gona do Khabruj men international takiter nan ko tonto Tanzania dum non ko tagal woteji banno ton nyade no gas jena lewru octobre tonto Tanzania woteji kadi jiyaade wonde hono kanko dabo gardi lindi hono kanko Samia Suluhu Hassan wonde ko kanko mako gagni di don woteji ken wona 98% e woni ko fitinaji nen continue wonde son do sa jon tumnade ko journal Radio France International windi wonde ko sibabu dikadi won yimbe be ganda o do sa jon cuude réseaux sociaux ene kalta ko woni son tawde presse international wodan ton kambe parti lundi biete Chad mabe bi ko fambe fof ken wona ujunaji didi neddo do sa jon ko yimbe mabe dum non e tumnade kadi ko yalti o famiyaji kewde nan guldi so en biya on donki yimbe men ko non wayno ko wonen yimbe tumnade hande sedantagal gote koreji men warabe ko kalbi wonde ko biyama koreji men ko ngubba e dum non kadi ni gulson biya wonde ko pourquoi be ngubire non surtout yen tawde ko julbe e kadi no taw koreji men kalna ko way won fo en wayno ko
hay goto officiellement haalani ko fate en bilan ko fate fitinaji gon toon kanko gardiɗo leydi ndi noon hono kanko Samia Suluhu Hassan e nder konngol ngol ƴeftoyi wonde ko ene wayno ko fitinaji nan goni toon oɗo sa joni ɗiɗum fitinaji noon ardi ɗum ko yimɓe jeeɓe caggal leydi kanko hoore makko haalani hono foti yimɓe mayɓe toon tago Tanzanie naɓe ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni bilan pour yimɓe mayɓe toon ko hunde mettude ɓedde tawda ala galleji jayniyankoji gonɗi toon jogiiɗi hattan wawde enquête e kadi hayso nde andi hay goto suusa haala ɗum ɗon donc ko kullol e fayre woni toon to Tanzanie caggal woteji bonnoɗi toon ñande 29 lewru octobre jiiɗi wonde ko kanko Samia Suluhu Hassan wonde o gagnimi kene wona 98% e woteji limaɗi ɗi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio sare habaruji min joggonnoon e ɗemgal Pulaar e oɗon ñalawma aljuma jeeɗiɗi lewru novembre hitan ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi gasi ha laaɓi siftindon tan gasi ha laaɓi ɗum noon yen mbaale jaam ha jankore on jarama ko musidɗo mon Amadou on jarama gasi ha laaɓi ɗum noon yen mbaale jaam on jarama